Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV bisimilla mon ɗo e nder roɓindu jaydele mon no dañirto ɗum fo ɗo e nder Pindi TV subaka foof oɗon jaada hene bani mon debbo Aissata Ndiaye e Amadou an walla Amadou Moussa an. Amadou bisimilla ma. Bani ba jam walema Aissatou jam wale mon bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayawu Pindi TV on calminama e subaka he eɗen jettomoni kala Aissatou hande noon jayde ɗi ene wayno toɓɓere nde ko wotere mbiɗa andi kadi ɗum woni ko Sénégal naɓeɓe paadi woni final hande hakkude leydi Sénégal e dowla Algérie. Non tigui hakkude Sénégal e Algérie ko fuɗɗorade tan e duwade wiide yo Allah rukken folde Algérie hande rokka men tan Amadou yo Allah rukken folde bisimilla. Yo Allah rukken folde tigui ɗum saabi noon hande eɗen dokka joom boru yo loppu boru muɗum ko sami fof ina hocca woni ko fulɓe mbiyata woni jaade witende stade jaade stade noon kañum ne wayno tan waɗi kono wowini wadde so hollirde e kippoguindijo mo leydi Sénégal jaade noon wi ko sappo e goho mbarodi yantude Aliou Cissé kamɓe ɓesgu Sénégal naɓe fof caggal ina puusa baro teddugal leydi men Sénégal ha binda tarikh mantiniɗo to banggue football leydi men Sénégal jaade noon arti e nderi on ɗon match ɓe kolliti wonde ko Sadio Mané e Riyad Mahrez ina wayno noon ko haare hakkude koode tigui e nder koode woni ko jayde wi Aliou Cissé noon wi kañum alay sago tan yimɓeɓe walla jour ɗi mbaɗa match mawɗo gam joni o mbawa artirde kuɓɗo e nder leydi men Sénégal. Record jayde record kañumne ha hande herori koko yewiti ko e coftal ɓalli ha tengto banggue football kayre kadi ende jeeya e wonde joom boru kayren kadi nde ari hen joni o ɗum woni jayde record noon kañumne waɗi hen tan ko titre goto woni aller les lions tawi noon ko drapeau leydi men Sénégal woni vert jaune rouge ɓe koltino wonde ko Sénégal Algérie ko hande sanga waktuji sappo e jeenayyi toon to stade international mbo Caire ɗum noon jayde waɗi ko witte ko hono classement probable to banggue équipe Sénégal ko noonne kadi e to banggue équipe d'Algérie. ha joni Walf Fadjri ko wayno nari Walf quotidien e oɗo subaka hande kañumne ne wayno kadi ko hen tan yabɓi wadde no mbiɗen ni titoɗɗe koɗe goto tan e oɗo subaka hande ko yewti ko e pottiral leydi Sénégal e dowla Algérie ɗum saabi noon jayde wi ko final CAN 2019 ɓe mbi noon ko ɓe mbi ko un coupe un but une coupe ɗum ɗon woni ko jayde wi hande gam wadde hono ƴettide ko yewti ko e devise leydi men Sénégal jayde noon wi ene wayno ko Krépin Diatta nde suuti konnguli muɗum hanke on ɗon conférence de presse kanko noon ɓiɗo Sénégal najo holliti wonde e final ne wayno jouetake mana fettetake final koko folete woni koko gagnete jayde waɗi namdal hono pottirgol lawol ɗimmol hakkude leydi men Sénégal e dowla Algérie e nder coupe d'Afrique goto ɗum ɗon holko ɗum rokkata ko namdal ina tawe e nder jayde witende Walf Quotidien. Critique jayde critique kañumne kadi ne wayno so tawi jayde Walf Quotidien kañum arno koye devise leydi men Sénégal kayre nde ari koye devise armée nationale leydi men Sénégal nde wi ko final CAN 2019 Sénégal crèche dame coupe de ce soir manam woni ko jayde artigue hande à 19h woni waktu sappo e jeenayyi jayde noon wi ko aux armes manam tan ko kocce kabirde moɗon ɗum saabi nde wi ko oɗon mbawi min warde kono on gagnata ko min manam on tue mais on ne nous gagne pas ɗum ɗon noon ko gam tigui ƴettude konngudi armée leydi men Sénégal en tawi hen e dernier galop d'entraînement e baro teddugal leydi men Sénégal non tigui populaire jayde Vox Populi e oɗo subaka hande kañumne tan ko hen tan tigui rewi e felo jayɗe dewɗo ɗe jayde noon nde wayno nde wi ko ha joni final CAN 2019 Sénégal Algérie hande sanga waktuji sappo e jeenayyi ɗon noon ɓe wi tan ko alay saago tan Sénégal foola gam windude tarikh mantiniɗo to banggue football e nder windere nde Aliou Cissé baro teddugal leydi men Sénégal omo suuti konngudi nder nden ɗon jayde o holliti wonde kamɓe ɓe piɓani tan joni o hadde e oɗo final coupe d'Afrique des nations woni ko haali kanko Aliou Cissé Krépin Diatta en ɗoftunomo e on ɗon conférence de presse kam ne wi ene wayno tan oɗo saaha ala ko woni hakkillaji mabɓe sowona tan addude ndiɗo kuberi ɗo e nder leydi men Sénégal. Allah waɗanen ɗum le quotidien oɗo subaka hande kañumne tan ina wayno yaɓɓi tigui e felo jayndeji dewɗi ɗi e subaka he ko jayde noon wi ene wayno ko CAN 2019 final Sénégal Algérie coupe rek e ɗemgal wolof woni ko kuuɓo tan sohla joni o Aliou Cissé kañumne tawi suuti konngudi wi ko ƴettude on ɗon coupe gam weltina ɓerɗe ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ɗum woni haaju makko oɗo saaha 11 de départ woni tan baroɗe sappo e goho jogorɗe fettude hande ɗe ene tawe hen Ismaïla
Ismaïla Sarr kam e on mo ganduɗa ko Krépin Diatta photo mo ganduɗa ko Sadio Mané kam e Riyad Mahrez ene tawi e gros titre jani witende quotidien le quotidien le témoin wi ko rien que la coupe tigi jani nden ɗon noon ko seeɗantagal muɗum mantinigal addi kañumne kadi e nder oɗo final kanɗo wadde hande kihiɗe sanga 19h jani nden noon wi kono mbiɗa ni koye kongude mayre tigi nde wi ko rien que la coupe ala tan ko jojji o saaha so wona ƴettude on ɗon coupe mo ganduɗa Sénégal ne fadi ɗum guila 1965 jani nden noon wi ko Sénégal tan hande o ma hiwdir e Fenech d'Algérie ɗum noon ko yetti on ɗon final ɗum saabi noon ko final mo ganduɗa o aduna kala ina fadi ɗum kono kadi Sénégal ina fadi ɗum no hannirta ni Aissatou mataw ko ɗo hen jani men kaaɗi o subaka ɗo jayndele ɗi kaaɗi keddotoɗen ha joni koye coftal balɗi saabu hande Amadou moni fof ne andi ko ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma mawɗo e Sénégal naaɓe foof ina jooɗi ina paɗa waktuji 19 yona woni 19h ha match o walla coup de sifflet o wawa tottede duwaw tan noon hande heddi hen yimɓe fof berta juuɗe mumen duwo Allah rokka men folde rokka men ƴettude kubo ko ganda ina faade duuɓi ɗo e nder leydi men Sénégal mais no wirte ni yoɓe dukka men kam dañde hoodere wotere e mayoji amen mayoji amen ina yewi no fewi Amadou ko noon aɗa andi hande o ne wayno yimɓe foof ene jogui hoolare yimɓe foof ne jogui coftal ko noon kadi foti wonde sa daari e nder leydi Sénégal guila to ɓuuri woɗɗude hani to ɓuuri baɗade ɗo e lamorgo ngo ene wayno sa daari beddaji ɗi galleji ɗi kuɓeji ɗi foof ko drapeau Sénégal woni hen e weɗade ɗum ɗo noon ne wayno ko football tan wawi ɗum wadde football tan wawi ɗum wadde ko football yontata oɗo hono o saaha woni final jiya yimɓeɓe hamnoɓe beldita jiya kadi wondunoɓe to banggue caɗele dawrugol woni to banggue politique jomum fo yejjita ɗum wamba drapeau Sénégal ɓorno drapeau Sénégal kadi waɗa drapeau Sénégal e auto mum ɓe hen mbaɗata koye galleji mumen beddaji ɗi a yi hande foof ko waɗa décoré woni koko yonna ha yooɗi gam yidde joni o hono supportude kippu gendijo foof ko beele coupe d'Afrique ne arɗo no mbiɗa ni kadi hoodere nde so ari ma ɓeeɗo yonnude mayo saabu sa daari mayoji kewɗi hande ne mbaɗi koode e becce kono enen en cuwa taw eɗen ñaagui hande kikiɗe sanga 20h walla mbiyen 21h tawi ɗum ɗon gasi tigui laatade kuuɓo arta ɗo e nder wuuro lamorgo ngo hono Dakar amin ya rabbi hande leyɗe fo hande pinide ko version rouge woni ko ganduɗa woni couleur Sénégal walla mbiyen couleur équipe nationale yo Allah rokku amen folde yo Allah rokku en folde yo Allah rokku en folde bandiraɓe yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Pindi TV ɗo min kaadita e moon e sikkude tan somin garta ɗo yo taw min garata tan ko wadde jubilé ɗum ko ganduɗa woni kubo yo Allah waɗanen jaam rokka en tawede o saaha janggo so Allahu lamɗo o jaaɓi on jarama